Assalamu alaikum on bandiraɓe fulɓe e kala ɗo mbawɗon wonde e windere on calminama on juurama. hande ɗo en e leydi Italie ko fedde fulɓe Italie rendiɗo ngam yuɓɓinandon émission biyeteɗo diaspora taw ko pulago woni fulɓe diaspora e on émission noon inchallah jiɗɗen yaltinen ko gueɗe nafooje ɓamtoje fulɓe nde waɗi ko lowe lowe hade men nadde e lowe ɗe ko idi foof eɗen jetta bandiraɓe hande tawtiraɓe woni yeeɓiyankoɓe wonɓe ɗo ɓe eɗen jetta cate nelɓe yimɓe mumen gari ɗo tawtere ɗo émission so ɗum ɓenni ko wiyete ko mo yettani sababu yettata Allah a faami ko ɗum woni ko woni ɗo mbaɗi toon tan e mbaɗi toon e banggue moon anke onon hay wonon worɓe ɓe ko nde jokkodirten ɓeydodiren tinnodiran ɓeydodiren liggodirde e nde ɗo fedde par ce que ko gueɗal ngal Allah tutti en neɗɗo on so Allah tuttima hunde a jaggira ɗum foti jagguide ɗum pewda ɗum foti fewnude ɗum ko ɗum tagui Allah noon wiyete ko gonɗen ko eɗen jetta fedde fulɓe saabu sen kokkama ngal ɗo gueɗal ko saabu dental ko saabu fedde fulɓe wawi haɓede wawi darede ha yiya heptina ittana gueɗal mum ceerno sadoni komi wiyete ko Vénétia woni komi jooɗi aray ɗo koɓe holli kon ko wanano woni yarude aray ko inde fulɓe fof kala pullo ka wawi wonirde e aduna o yo andu aray ko fi makko ɗum ɗo waɗira aray yo ɓuuru wakkilade o jonna kala ko wawi jonnude wanno ɓe holliri ni ɓay aray nafowdana tan mi fira e pulaar amen ngal Lawatami pondu kanje Mariama mi diwa mi juro e lady amen sare dwaira alla rocca mi koji no mi ye ko sabu Allah e nelaɗo muɗum ko sabu Allah e artiɓe hande catal ngal ɗo Italie ko sabu Allah e oɗo Souleymane Ly hono président fedde fulɓe Italie duuɓi ɗiɗi fof waɗa ɗo yalmutinal waɗa holko yaltinte en ko aada e cosaan gueɗe fulɓe ala ko feññintake kadi waɗe ha yetto a wawo habride kono télévision Sénégal ha Allah waɗi kadi télé diaspora yanti en so Allah neni ɓe sikki ñalamaji goɗɗi garoji kadi men nan duusoɓe en gam pinal ngal wawa sarede layne aduna fof seedo anda fulɓe ko pinal jaatingal wullingal ngal ganduɗa gaño wawa saabu enen mbiyete pullo wiyete ko sammunde